fergo ma, mo lottine ñembe yaadu ma. Dullare ñuuñi e fergo ma, mo lottine ñembe yaadu ma. Dullare ñuuñi e fergo ma, Nabi, mo lottine ñembe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وعظيمنا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم كما جمعنا اليوم في هذه الدنيا، نسأله سبحانه وتعالى أن يجمعنا غدا تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. En calmini banndiraaɓe pop, hettiyankooɓe Ayawo Habirde Weltaare TV e Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe Anndu Diine Ma. Mo woni kala salminaama, juuraama, on ñaagaama yaafuya, on ñaagaama du'aaw. Sikki alaa, ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Khalid Abdullahi Sy. Allah artiri en ɗo hannde kadi e addande en yewtere meɗen nde ngownoɗen yuɓɓinde kala ñande aset, so tawi ndiɗo njamdi heedi. Alhamdulillah, Allah kadi moƴƴo o, o moƴƴani en wawde artude e addande en yewtere meɗen, yewtere qissaaji annabaaɓe. Eɗen ngonno e qissa Annabi Suleyman, hakkunde makko e geɗe tati, walla mbiyen tato, adiiɓe ɓe ko ndiwi, diweeje mo haalde mumen, kala ndiwri omo firta ko haalata. En kaali ɗum, caggal ɗum ngarɗen hakkunde makko e horndoldu. Horndoldu ndu, kañum e koreeji mum, holno ɓe mbaddi, en kaalino ɗum ñanden. Qissa tataɓiijo o noon ko hakkunde makko e Bilqis. Ko on njiɗɗen naatande hannde, so hawri e weleede Allah. Bilqis mo ngannduɗaa ko pecce ɗiɗo fecci, o lombi ko hakkunde yimɓe e jinneeji. Nde wannoon baaba makko ko neɗɗo, kono neene makko ko jinne, kanko oɗo Bilqis. Baaba makko ko daddannooɗo mawɗo, sahaa fof no nannga ɓiɓɓe jinneeji, o tawa ɗum ɗo ko ɓiɓɓe jinneeji, o yaafo ɗumen, o woppa ɗumen. Haa mawɗo laamiiɗo jinneeji o tini ɗum, yiɗi mo, jokkondiri e makko haa itti ɓiyum totti mo. Kanko on ɗon mawɗo daddannooɗo, o resi on ɗon debbo jinne, ko on ɗon debbo jinne o jibidini biyeteeɗo Bilqis. Bilqis noon woni mo njiɗɗen haalde hannde hakkunde muɗum e Annabi Suleyman, holno ɓe mbadduno. Nde Annabi Suleyman ummi to wiyetee Sham, o jippoyi nokku gooto laaɓɗo mo ngannduɗaa mo yiɗno rewde ɗon Allah. Nokku o noon ne ɓadii leydi wiyeteende Saba'a. Saba'a noon ko toon Bilqis woni. Nde wonno leydi ndi innira ko maam maɓɓe gooto no wiyetenoo Saba'a. Jooni noon o ɓattiima ɗoon, o jippii ɗoon, ko ɗoon Allah waɗi peeje e hoddiro muɗum. Hudu-hudu yaano jiggoore, yaano ƴeewoyde holko kewi ndi ɗo leydi, holno ndi wayi, haa hawri toon hudu-hudu goɗɗo hono muɗum. Ɓe njeewtidi haa peeñɗi waɗi heen. O woni sabaabu peeñal Bilqis wonande Annabi Suleyman. Jooni o hakkunde Bilqis e Annabi Suleyman, ko ɗum njiɗɗen haalde hannde. Ɗum noon, bisimilla mooɗon. Sikki alaa, eɗen ngoni ñalawma aset, walla mbiyen hoore biir, 14 lewru wiyeteendu novembre, ɗo e leydi Paris. Ɗum noon, sikki alaa, to kaɓirɗe to, ko musidɗo men, giɗo men, sehil men, laaɓa juuɗe, yooɗa golle, feewa ko gollata, hono Saydou Abouba. Seydi Ba, ɗo yeeso haalirde ɗe ɗoon ko musidɗo mon, giɗo mon, Khalid Abdoullahi Sy, jeyaɗo to cuuɗi men Soringo, kono ko mo Allah waɗi ɗo e leydi Paris. Ɗum noon, bisimilla moɗon e kettugol. Alhamdulillah, en mbi kanko Annabi Suleyman alayhi salam, nden o gasni maade Baytil Miqdas, kanko Annabi Suleyman. O gayni maade Baytil Miqdas, o felliti yaltude fewde e leydi Hurum walla Haram, leydi Makka. O felliti fa toon. O hebli wonande yidde yaade, o wondini konu makko, tuggiran ko e yimɓe, e jinneeji, e ndiweeje, e poñƴi. Kanko Annabi Suleyman, o rondi ɓeeɗo fof, o waɗi e dow mbaɗɗanteewa makko, laana makko ndiwo. On sahaa henndu rondiiɓe, ɓe njehi haa dow, henndu wondu kadi ƴettiiɓe, nawi ndiwowa ka, ɓe tiindiima leydi kormanteeri ndi, woni Makkatal Mukarram. On sahaa nden noon, avion o ne weeya, ɓe njaha haa ɓe mbaafnoyi nokku kormanteeɗo o. Alhamdulillah, o telli, o ñiiɓi ɗon fodde ko Allah haajno yo ñiiɓ, kanko Annabi Suleymaana, ko alda e juulde suudu Kaaba ɗo noon. Kanko Annabi Suleymaan, o juulaani suudu Kaaba, nde won noon omo añi juulde ɗon ngam sanamuuji nan ɗo ne mbayno leydi. Kanko Annabi Suleymaan. Te on sahaa kanko Annabi Suleymaan, o yamiraaka yo hel suudu ndu. Allah yamiraani mo ɗum. On sahaa noon, laatinoomo kala ñalawma kanko Annabi Suleymaan, omo boro kala ñalawma 5000 ngelooba, kanko Annabi Suleymaan. Omo hirsa, kanko Annabi Suleymaan, 5000 ngaari. 5000 ngelooba, omo hirsa ɗum kala ñalawma. E on ɗon ñalawma kadi o hirsa 5000 ngaari. E on ɗon ñalawma kadi gooto, o hirsa 20000 dammugol. Sen koddiri kala ñalawma, omo hirsa 5000 ngelooba, o hirsa 5000 ngaari, o hirsa 20000 dammugol. Ɗum fof ko e ñalawma gooto. Nde won noon ko konu o wondi, ko yimɓe o wondi, ko aduna o wondi. Alhamdulillah. Ɓe njooɗi noon, ɗo ɓe njooɗi ɗo, wonde e yimɓe makko, kanko Annabi Suleymaan. O wii yimɓe wonnooɓe sara makko ɓe, e ɓurɓe teddude yimɓe makko, nde wonnoo hay waliyaaɓe ne mbayno leydi e dental makko he. O wii, "Oɗo nokku mo ngonɗen dey, ma yaltuɗo annabi mo ngannduɗaa ko aarabe. Sifa makko noon ko nii wayata, ko nii wayata, ko nii wayata." Omo haalna ɓe. O wii, "Annabi mo ngannduɗaa ko aarabe, ma yaltu e oɗo nokku wattande zaman. Te kadi sifa makko ko ni, e ni, e ni, e ni, kaza e kaza e kaza. Te kadi ma Allah rokku mo ballal e denndaangal kala gañɗo mo, ma Allah waawnu mo e joomum. Te kadi ma hayba makko yetto fodde kene yaare lewru. Fodde ko koyngal ne yaha lewru, ma hayba makko yettoto. Te kadi banndiiko e goɗɗuɗo mo fof potido makko ɗo to bannge goonga. Al qaribu wal ba'idu indahu fil haqqi sawa'an. Banndiiko e mo wonaa banndiiko, oya goɗɗuɗo mo seeɗa. Kamɓe poti to makko ɗo so tawi ko ari ñaawoore mo ñaawa. Te kadi, la ta'khuzuhu fillahi lawmata la'im. Jaggata mo to Allah to ñiŋoore ñiŋoowo. Ala, ɗum nanngata mo to Allah. Allah waɗi noon o haali ɗum ɗo ko yeeso yimɓe makko, kanko oɗo Annabi Suleymaan. Yimɓe makko keɓiti mbi, "Fa bi ayyi diinin yadiinu ya nabiyallah?" Jooni hol diina mo o jogori diinaade kanko e ma Annabi Allah? Qaal, "Bi diinillahi alhanafiyya." O wi o diinoto ko e diine Baaba Ibrahima, diine ooñiiɗo denndaangal ga diineeji. Millata Ibrahima hanifa. Fa tuuba liman adrakahu. Mbela woodani noon kala on kawruɗo e makko. On de mbela woodani ɗum. Kala on kawruɗo e makko gonɗini mo. Ala, on kay mbela hawrani ɗum. Ɗum noon, alhamdulillah, en Ɓe keɓiri, ɓe mbi, "Kam baynana wa bayna khurujihi ya nabiyallah?" Jooni, holno foti duuɓi ngoni hakkunde meɗen e hakkunde makko e feeñde? O wii ɓe, "Fodde 1000, ko famɗi fof kam 1000 hitaande nan ɗon. Kala e moɗon tawaaɗo ɗo noon, falyuballighu shahidul ghaiba." Kala e moɗon tawaaɗo ɗo, so yehi yo habru mo tawanoo ko ɗo o. Paamon noon, on so aroyi ko on wonata ko howo annabaaɓe. On wonata timminoowo nelal. Ɗum waɗi kanko annabi Sulaymana o habri yimɓe makko kaa ɗo haala. O rutti o wi, "Bisimilla, jooni hankadin toppirɗen haajuuji meɗen." O ñiiɓi Makka ɗo kanko annabi Sulaymana. O ñiiɓi Makka ɗo haa o gasni dewirɗe makko Allah, kono o juuloyaani suudu Kaaba to de, kanko annabi Sulaymana. Ala, o juuloyaani suudu Kaaba to. Nde o gayni dewirɗe makko tan, hankadin kadi o yiɗi yaltude leydi Makka, yidde faatude ɗo wiyetee Yaman. Allah waɗi noon, o yalti Makka ko subaka, o tiindi hedde bannge Yaman. On sahaa o ari haw waafi nokku biyeteeɗo Sanaa. Ɗum ko nokku wiyetee noon. O ari ɗon waktu zawal, sahaa hedde midi pawɗo 1 heure. Ɗum ɗon noon, fodde ko yehi ɗon tuggi subaka tan fayi midi, yarante ko lewru, ngam kanko mbaɗɗante makko kane yaawi. Allah wino subhanahu wa ta'ala to nder Qur'ana, "Wa li Sulaymana ar-riha ghuduwwaha shahrun wa rawahuha shahr." Sulaymana ne jogii mbaɗɗanteewa, ene jogii ko wiyetee avion, ene jogii ko wiyetee henndu, moyooru ene nawa mo. So tawii ndu dawii, ndu jippoyiima midi, ko ndu dogi ɗon ko yarante ko lewru. So ndu hirndi, kala to ɗo jofoyi, ɗon kadi yarante ko lewru. Wadde noon, nde o immi Makka, o fayi Yaman, o ari nokku biyeteeɗo Sanaa, kanko annabi Suleyman, ko ɗon o jippi ko waktu tisbar, ene heddi seeɗa. Ɗon noon yarante ko fodde lewru. O yi leydi ndi ko leydi moƴƴiri, o yi leydi ndi, leydi ndi ni sinki, ndi laaɓi, o yi hadara leydi ndi no wayni, o yiɗi jippaade ɗon ngam juulde ɗon, caggal ɗum kadi ɓe ngotto. Ɓe telliima ɗo ɓe telli ɗo, ɓe njiɗi ko foftade seeɗa, waktu ne heddi seeɗa ɓe njuula, so ɓe njuuli waktu o, ɓe ngotto, so ɓe ngottiima on sahaa kadi kala ko yamiri ɗum waɗe. Ɗum waɗi raawi o wi, "Falamma nazala Suleyman," nden Suleymana jippiima. Woni ga hudu hudu wi, hudu hudu woni solndu hollannooru mo ndiyam ndu. Hudu hudu ene wondi annabi Suleymana ko ndun hudu hudu wooturu, wiyetee hudu hudu e konu annabi Suleymana. Hudu hudu wondu alaa heen. Kala ɗo jippi hudu hudu, so weddiima gite mum, o yehi haa dow, o weeyi, o weddiima gite makko e leydi he, omo ndaara leydi njeeɗaɓiiri kanko hudu hudu. Jooni noon, omo anndi ndiyam ɓurɗam ɓattaade, hol nokku mo ngannduɗaa ɗo kam ndiyam ene ɓatti dow, so asaama seeɗa tan, ndiyam ene waawi yiyeede. Jooni noon, kala ɗo ɓe njippi, konu annabi Suleyman ngu, kala ɗo ɓe njippi, ko kanko hudu hudu, so ɓe cohli ndiyam, kanko weeyata dow, o ndaara leydi ndi. Kala ɗo ndiyam ɓuri ɓattaade dow, o wiya ngasee ɗo, waɗa jinneeji ngara ngasa. Nde wonata majande seeɗa, tawa jinneeji njaltini ndiyam. Kañumen ne njogii doole, ne njogii peeje, Allah ne hokki ɗumen ñeeñal e on ɗon bannge, to bannge golle. Kono kañumen njiyata ndiyam ɓattiɗam e ngoɗɗuɗam. Kono kanko hudu hudu, ko kanko woni jiyoowo ndiyam ɓattiɗam e ndiyam ngoɗɗuɗam. E hoddiro Allah, ko kanko weeyata kala ɗo ɓe njippi, o ndaara leydi ndi, o wiya ɗo de ndiyam ne ɓatti dow, ɗo noon ndiyam ne woɗɗi, ɗo so asaama tan ndiyam ne waawi heɓeede ko ɓuri yaawde. Ɗum waɗi jinneeji ngara kañumen ne, ngasa ɗon woyndu, ndiyam yalta, ɓe njara, ɓe looto, ɓe calligino, ɓe njuula. Ɗum waɗi kanko hudu hudu, ko e on ɗon bannge o heedani annabi Suleyman. Jooni noon annabi Suleyman jippiima e oɗo nokku mo mbiɗen wiyetee ko Sanaa. Waɗi hudu hudu wi, "Ii, qad ishtaghala Suleyman bin nuzul." Suleymana o sohliri jippaade ɗo henna. "Ii, daro min ne mi yaha, so mi yehi, mi yiiloyo, mi ŋabba dow asma, mi ndaara leydi ndi ɗo, no ndi wayi, mi ƴeewa njaajeeji ɗi, mi ƴeewa holko woni e mayri." Ɗum waɗi fartafa'a nahwa samaa yanzuru ila tulul dunya wa arduha. Kanko hudu hudu, o ŋabboyi dow asman. O ŋabboyi dow asman, omo ndaara njuuteendi leydi ndi, njuuteendi aduna o e njaajeeji muɗum. Waɗi Fa fa'ala dhalika, o waɗi ɗum, o ŋabboyi dow, o woni e ndaarde banngeeji ɗi kala. Fa baynama huwa yanzuru yaminan wa shimalan, ra'a bustan Bilqis. E ɗo hakkunde ɗo omo woni e ɗum tan, omo weeyi tan, haa o ndaaroyi, omo ndaara bannge makko ñaamo, omo ndaara bannge makko nano, haa o soyni gese debbo biyeteeɗo Bilqis mo kaalanoɗen. Woni fa nazara ilayhi, o jippoyi fewde e gese he. Fa idha huwa bi hudhudin akhar, ndeke yo ndeke to gese to, to jippi to, kanko hudhudu e Suleymaana o, hudhudu goɗɗo o soynimo ɗum toon, nen toon. Kanko hudhudu Bilqis o, walla kanko hudhudu Annabi Suleymaana o, o wiyete ko Ya'fuur. Kono hudhudu Yaman o, on wiyete ko Afiir. Inɗe ɗe, ɗe nanndaani, kono noon kadi ɗe ngoɗɗondiran no feewi. Oto ko Ya'fuur mo Annabi Suleymaana o, mo Bilqis o wiyete ko Afiir. Ɗum woni o jippi tan, o yii on, o jooɗi sara muɗum. Ɓe calmondiri, ɓe ngasni. Bilqis, hudhudu makko o wii wonande hudhudu Annabi Suleymaana o, "Ii, aan kam to ngummiɗaa e to kuccuɗaa? Min ayna aqbalt?" O wii mo, "Min de paami ko Sham. Aha, mboɗo wonde e musidɗam noon, gondiiɗam, ene wiyee Annabi Suleymaana bun Daawuud." Aha. Bilqis hudhudu makko o wii, "Ii, hol gonɗo Annabi Suleymaana kam?" Hudhudu mo tawi ɗoon o, woni hudhudu Bilqis o. Hudhudu Annabi Suleymaana o wii, "Annabi Suleymaana de ko laamɗo jinneeji, e laamɗo yimɓe, e laamɗo seyɗaneeji, e laamɗo ndiweeje, e laamɗo poñƴi, e laamɗo keneeli. Ɗum ɗo fof ko kanko laami ɗum. Ko wiyetee neɗɗo, ko wiyetee jinne, ko wiyetee seyɗaane, ko wiyetee ndiwri, ko wiyetee poñƴi, ko wiyetee henndu, ɗum ɗo fof ko mo gonnumo laami ɗum, biyeteeɗo Annabi Suleymaana." Ii, jooni annene, aan, annene, aan holto njeyeɗaa? Kanko ne o namditi mo tawi ɗoon o, hudhudu ndu o tawi ɗoon ndu. Anne holto njeyeɗaa? Fa min ayni anti? O wi, "Min njeyaami ko e ndi ɗo leydi, ana min hadal bilad." O wi mo, "Bisimilla, ɗo njeyeɗaa? Jooni hol laamiiɗo leydi ndi?" O wi, "Laami leydi ndi imra'atun yuqalu laha Bilqis." O wi, "Laami leydi ndi ko debbo. Debbo o ene wiyee Bilqis. Paama noon, wa inna li saahibuka de mulkan aziman, walakin laysa mulku Bilqis dunihi walla dunahu." Laamiiɗo mon o, mo mbiɗa o, ii, ko laamɗo de. Te kadi mo jogii laamu mawngu fodde ko limtoɗaa ɗo ko. Ko mbiɗa ko laami ko fof ene mawni de, kono paama noon, paama noon, laamu makko ɓuraani laamu Bilqis. Alaa, alaa. Laamu makko ɓuraani laamu Bilqis. Laamu Bilqis wonaani gaa gaa laamu makko. Alaa, alaa, alaa. Paama ay Bilqis, kanko laami Yaman. Fof ko les junngo makko woni. Kala ko yamiri heen ko ɗum waɗata. Te kadi paama, paama de, omo jogii fodde 400 laamɗo mo laami. Kala laamɗo gooto ene jogii taggindi ndi ngannduɗaa ene haawni no feewi. Ene jogii 4000 kaɓeteeɗo. Te kadi kala e maɓɓe jogiiɗo kaɓeteeɗo ene jogii fodde 300 ministère mo ngannduɗaa ko kamɓe pewjanta ɗum laamu muɗum. Omo jogii fodde 12 000 général. Te kadi kala général ene jogii 12 000 kaɓeteeɗo. Paama ɗum ɗo fof ko e laamu makko, kanko biyeteeɗo Bilqis o. Ay hudhudu nde mo tawi ɗoon e Yaman o, ene haalna mo holno laamu Bilqis wayi, kanko hudhudu laamu Annabi Suleymaana. Jooni ko colli ɗiɗi ɗi ngoni kaaldooji. Jooni noon o haalni mo kaa ɗo haala o gasni, o wi faama ɗum ɗo fof ko e laamanteeri Bilqis jeyaa. Mbele aan aɗa waawi arde njaaden toon haa njiyaa laamu makko ngu no laamorii ni? O wi noon kanko hudhudu tawaaɗo ɗoon o, o wi noon hudhudu garɗo o. Hudhudu Annabi Suleymaana on wiyata ko Ya'fuur, o wi, "Alaa koy mi waawaa yaadude e ma, sabu so mi yaadii e ma, mboɗo huli nde Annabi Suleymaana hattotoo kam sahaa so juulde yonti. Sabu so hatojinii e ndiyam, ko miin wallata mo no o heɓiri ndiyam. Jooni noon ɓe njippiima waktu suwaa yonde, mbiimi mi immoo tan mi yaha mi yiilndoyoo seeɗa, mi ndaara leydi ndi. Nde wonno ko leydi kesiri e yam. Jooni noon mi ndaara leydi ndi, hawra mi tawi moɗo en kaaldi ko kaalduɗen ko. Mboɗo huli so mi yaade ma kadi, oto mi tardude, o sohlami, so waktu juulgol yonti, taw o waawata dañde ndiyam, te ko min wallata mo haa o heɓa ndiyam. Jooni yaafo mi tan njaha. Kanko noon Hudhuda mo tawi ɗo no, on wi mo alaa, wonaa noon. Ay musidɗo ma o, mo ngonduɗaa o biyeteeɗo Annabi Suleymaan o, o wi on ne weltina mo so tawi a addini mo habaar laamorgo ngo tawɗaa ɗo ngo. Ay nguɗo laamu ngu njiiɗaa ɗo, sa yii ngu, sa yehi a hooti, a haalni mo hay sinno ni a tardi, ma o welto sababu nde habaar mo ngaddanɗaa mo. Artan njehen hay huunde o watta ma. Kanko Hudhuda, Annabi Suleymaan o noon Yaafuur, o jaɓi yaadude e Hudhuda mo tawi ɗoon. Ɗum waɗi o yehi, o yaade e makko, o yehi o ndaaroyi laamu Bilqis e laamorgo muɗum e ko laami. Ɓe njaadi, jooni waktu juulgol yonti, Annabi Suleymaana soklii-mo, kono o araani. Ko ɗo woni habaaru o. Waɗi o wi ma so tawi ko Suleymaana, on jippiima, kono noon o dañaani ndiyam. O naamndii ndiyam, o naamndii jinneeji ɗi, o naamndii yimɓe ɓe, ɓe nganndaa to Hudhuda woni. Jooni o hattiima Hudhuda. Ɗum waɗi to Joomiraaɗo subhanahu wa taala wiyata, "Wa tafaqqada at-tayra fa qala ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin." Haa yettoyi, "La u'adhibannahu adhaban shadidan aw la adhbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin." Ɗum waɗi o ronki dañde ndiyam. Ɓeeɗo heddiiɓe hay gooto waawaa anndude ndiyam to tolnii to bannge leydi so wonaa Hudhuda. O hattiima Hudhuda kanko Annabi Suleymaan, o yiyaani Hudhuda. Ɗum waɗi o wi, "Onon kam, holko heɓi min mi yiyaani Hudhuda?" Walla kanko ko birniiɗo, ko birniiɗo o noon, kanko Annabi Suleymaan, wonaa omo yehi bannge goɗɗo, alaa, ko taw ko saraaji maɓɓe, nde wonno konu o ne heewi, mbele ko e nder yimɓe he o wirni, o nanaani ko o naamndetee ko, walla ko holɗum. Caggal ɗum nde feeñonoyi mo noon, Hudhuda alaa ɗoon, sabu so mo wonnoo ɗoon fodde no naamndoraa ni, tawa ɗo o ari. On sahaa o wi, "Ma mi leeftu mo noon leefto cattuɗe." Kanko Annabi Suleymaan o wi noon, "Ma mi leeftu Hudhuda leefto cattuɗe." Kadi o wondi, o watti, "La u'adhibannahu", mi wondi, ma mi leeftu mo leefto cattuɗe. Ma mi leeftu mo leefto cattuɗe, adhaban shadida. So ɗum alaa, aw la adhbahannahu, walla ni mi hirsa mo, mi taƴa daande nde haa seerta, mi wara mo. So ɗum alaa, haɗata mi waɗde ɗeeɗo geɗe tan, geɗe ɗiɗi haɗata mi waɗde ɗumen tan, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, walla o addana mi hujja peeñɗo mo mbeɗo dallinoro, ɗum ɗo ne fota jaggude mo haa o waasa arde o holla mi ndiyam. So ɗum ɗo woodii de, ma mi yaafo mo. So ɗum ɗo woodaani noon, so mi seerte makko moƴƴaani. Ma mi leeftu mo. Leefte ɗe noon ko mi ɓora dibji makko ɗe, mi ɓora laasi makko ɗi, mi weddoo mo e naange, meeyooji ngara ko wayno mettelli e ñuuƴi, ngona e ŋadde mo ne piɗa mo, taw o fonnoo haɓtoraade ko bibje ɗe, te mi ɓorii bibje ɗe. Ɗum ko leefte bonɗe. Ko wayi tan kono neɗɗo haɓɓe haa tiiɗa, koyɗe ɗe kaɓɓe haa tiiɗa, juuɗe kaɓɓe caggal haa tiiɗa, o weddee e naange. Kala ko yettiima alaa ko o waawi heen. Ko juuɗe ngittanno, walla koyɗe pettorno, fof haɓɓaama. Eeyi, ko noon, ma mi waɗ mo noon. So ɗum alaa, mi taƴa daande nde. Ko ɗum woni ko haali kanko Annabi Suleymaan. Ɗum waɗi o hattiima Hudhuda, o yiyaani Hudhuda, o noddi ndiwri mbiyeteendi Arif. On woni ndaddo. O naamndii mo Hudhuda. Ndaddo wii, "Yo Allah moƴƴin laamu ma. Min de mi anndaa hol to woni. Ma adri ayna huwa. Mi anndaa hol to woni." Allah waɗi noon, Suleymaana tekki. Ɗo tan o wi, "Ma mi leeftu mo noon." Ɗo o fuɗɗi haalde haala wonde mo o leeftu Hudhuda. "La u'adhibannahu adhaban shadidan." Caggal ɗum o noddi Uqaab. Uqaab woni liwre. Nde won noon liwre kañum ɓuri waawde diwde e denndaangal liweeje. Kala ko diwata, liwre ɓuri yaawde, ɓuri heewde semmbe. Ɗum waɗi defte ɗe mbi, "Ashaddu tayri tayranan." Bisimilla. O noddi Uqaab tan, o wi, "Hey, Uqaab, liwre, alayya bil hudhudi saa'a." Jooni, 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 ngaddanaa kam ɗo Hudhuda. Jooni, jooni ko ɓuri yaawde. Kala to waawi wonde e aduna he, yo ar ɗo jooni, jooni ko ɓuri yaawde. Waɗi fartafa'al Uqaab. Uqaab diwi, ɓamti fayi dow, ɓamti fil hawa, e weeyo. Haa o ndaaroyi aduna o fof, haa aduna o waati mo, waati e makko kal qas'ati, waati e makko comme no la'al ni, lahal. So en njooɗii meɗen ñaama, so a jiimi e lahal ma, Aɗa anndi kala ko woni e lahal he, aɗa ndaara, aɗa yiira yitere ma. So ɗum ɓenni kadi, kala ko woni e lahal he, so junngo ma, so a weddima junngo ma yettoto, sabu ka kuufɗo ɗum. Haa aduna o fof waati e makko noon, kanko liwre nde. Allah waɗi noon, o yecciti bannge makko ñaamo kanko liwre, o yecciti bannge makko nano kanko liwre, o yii hudu hudu ene woni to bannge Yaman. Ɗum waɗi kanko liwre tan o telli, o yiɗi jaggoyde hudu hudu, o yiɗi maɓɓude ɗum, o yiɗi fuɗɗaade leeftude ɗum gila yettoyaaki Annabi Suleymaan. Ɗum waɗi hudu hudu anndi, o yii liwre, o anndi liwre noon koko faandi e makko bonande, koko yiɗi fiide mo, hade makko yettoyaade to Annabi Suleymaan. Ɗum waɗi hudu hudu ɗoon tan haali, o wi: "Bi haqqi alladhi qawwaaka wa qadaraka alayya illa ma rahimtani." Kanko hudu hudu o wi liwre: "Sabi hormo mi ñaagori mama, cembinɗo ma, hokkuma sembe e dow am, hokkuma kattanɗe e dow am, so wona jurmoɗa. Mi ñaagi mama ya yurmum, tinno woto leftam, mi ñaagori mama o." Ii. Yurmomi de, walam tataarrad li bi suu'in dey, ɗum waɗi fatarakahu ɗum ɗam. Ɗum waɗi liwre woppi mo, waasi leftude mo. Kono wi mo, feere ma boni, a boorama. Ganda Annabi Allah o wondi ma o lefte, walla o hirsuma. Fama o woodi ɗum, mi haalama gila ɗo. Ha, watta hakkille hoore ma koy. Joni noon, fewnu bagage ma, garaji hen. En jeehi, sabu ko an garami. Woni fa sara mutawajjihayni nahwa Sulaymana. Woni ɓe battindi, haɓe pucci fewde Annabi Sulaymana. Ɗon tan o nangi mo, o nayi, o faari mo Annabi Sulaymana, kanko liwre, o nangi hudu hudu, o nawti ɗum to Annabi Sulaymana alayhi salam. Woni falamma ntahaya ila al askari, talaqahu nasru. Ɗum waɗi nde ɓe jettoyi fewde konu Annabi Sulaymana, ɓe cuwa yettade Annabi Sulaymana, kono ɓe naati e konu he. Ɓe potti e daddo. Ɓe potti e daddo ene wondi e ndiwri gondi. Daddo e ndiwri ndi mbimo, "Hudu hudu, ande feere ma boni. Ande so duwaw, nene ma so duwaninoma mo watti kuddi. Oɗo ñalawma hande, he, ande ñalawma o ɓawlirima." "Falaqad tu'iduka nabiyallah, paama kam fodanima fodore hamnide Annabi Allah o." Kono wa akhbarahu bima qala Suleyman. Ɓe kabri mo noon ko Annabi Suleyman haalno. Fa qala al hudhud. Est-ce que ko waɗi bandiraɓe? Ko Allah hulɓini. Hudu hudu wi, "I, nde o fodanimi mo waram walla mo leftam nde, o ittitinani." Kanko Annabi Allah o. O ittitinani. "Amastasna nabiyallah?" Mbere ittitinani Annabi Allah o? Fa qalu bala. Ɓe mbi, "Aha kay, o ittini. Innahu qala, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin." Walla gaddanamo hujja peñjo, o haali ɗum kan haala. O wi, "Aha, ma o ware walla o leftuma, ma walla so ɗum ala kam taw a addanimo hujja peñjo, daɗa e gueɗe ɗiɗi keddiɗe ɗe." O wi, "Najawtu isan, nden kay wadde mi daɗi, ndeke mi hayti warede, mi hayti leftede." Ɓayde o haali kan haala, gasi. Ayi, omo andi ko addi. Ayi, nde o yahata nde, koye saaha zawal wonno, saaha nangue hoore, kellew. O ruttaki so wona caggal nde takkosan juula. Kanko hudu hudu. Ɗum woni, fanɗalaga bil ugab. Ugab yaade makko, hatta ataya Suleyman, haɓe garoy to Annabi Suleyman. Wa kana qa'idan ala kursiyihi, on saaha Annabi Suleyman ene jooɗi e danki mum he. Fa qala al ugab, "Qad ataytuka bihi ya nabiyallah." Liwre wimo, "Annabi Allah, mi addanima mo o moni." Falamma qaruba minhu hudhud, rafa'a ra'sahu wa arkha dhanbahu wa janahayhi yajruhuma ala al ardi. Ɗum waɗi nde hudhud ari ɓattimo tan, ɓamti hoore muɗum. O ɓamti hoore nde, o tellini laasi makko ki ene daaso e leydi, o tellini biwji makko ɓe, omo daasa ɗe e leydi, omo daaso, omo tallo fewde Annabi Suleyman. Fof noon ko tawadu'an li Suleyman alayhi salatu wassalam, ko yankinanade Suleyman mo jam e kisal woni e muɗum. Nde noon o ɓattima Annabi Suleyman, o nangi hoore makko nde, o fottide e leydi fewde e Annabi Suleyman. O wi Annabi Suleyman wimo, "An holto gonnoɗa? Wallahi mami lefte hande, lefte cattuɗe. Holto gonnoɗa?" Hudu hudu hebbiti wimo, "Ehe ma Annabi Allah." Udhkur wuqufaka bayna yaday Illahi azza wa jalla. Siftor dey, sa daroyima yeeso Allah janngo. Ay ko ni de mbayata. Ay no dañirɗa e am doole hannde koyol ma fof mbaɗami ni. Faam de sa daroyima janngo yeeso Allah, kala ko Allah wela, waɗma. Siftor ɗum dey. Nden annabi Suleymaana nani ɗum tan. Irta'id, o siññi. O yaafi Hudhud. Summa sa'alahu man ladhi abta'aka anni. Caggal ɗum o namndi mo, bisimilla, jooni mi yaafi ma. Kono aan jooni, holko woni sababu mbirniɗa ga am? Ɗo an, ɗo Hudhud wi mo, aha, ahattu bima lam tuhit bi, to Allah wiyata ahattu. Mi fiiltiima ka fiiltaaki e muɗum to bannge ganndal. Wona noon ganndal alliyankeewal, wona ala. Kanko o yehi to annabi Suleymaana yahaani, o yii toon ɗum wona ganndal ngal kaalten ngal ala, kono noon to bannge yiyannde o yii ko on yiyaani. Ɗum noon ko lefol gaddanol ngol, eɗen kaana ɗum ɗo, ngadden lefol ɗimmol so hawre weleede Allah.